Mi yetta Allah e mawɓe men, tawde ko mi jibinannde Fuuta Jaloo. Tuma tawi mi immoto bimbi mi foofa ko ɓuuɓi, kenu wifammi hara hikun hawri. Ɓe innammi jam ñalli, ɓe okkorammi kosan, hara kettungol no uurammi. Mawɓe e waliyaaɓe men daditii darii en fii oo finaa tawaaji men. Ko ɗoo mi guljata ɓe. Ka senngo martaba men, si naange mutoyii yaasi niɓɓitii, ɓe huɓɓa yiite ka tummbo bara, ɓe mooɓindira suka e mawɗo fii eltugol ɓeyda hakkillaaji. Mi weltorii jeyeede Fuuta Jaloo. Si a arii Fuuta a hootataa hara hiɗa wulɗaa, laawoy soddiraakoy burhoy keccoy, pitahoy suumiraakoy pelloy, ka tawata mummunte saanete e ndantahoy. Miɗo weltorii jeyeede Fuuta Jaloo. Mo yiɗii canɗi men, si waaɗi sintinaa suppitaa ka ɓulli men. Ndiyam ittayɗan ɗon ka eloo koƴere, Fuuta Jaloo ko ɗoo mi jibinaa mi njanɗi. Jokkere enɗam no Fuuta, seedee mum fow hilnoto e hoore welo welo, needi e ɓuttu e ganndal ɗum ko saɗi, wakkilaare faamu e nunɗal ɗum ko tooli, du'aa e barki ɗum ko jokku, banno taw min ko Fuuta. An si ko Amerika, min ko Fuuta hootiray-mi. Fuuta ka fow fottani wonndema hiɗa fooli. E gimɗol Hajja Jeynabu Kumanjo Jallo. On jarnaama.